Ko noon tigi, banndiraaɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle WhatsApp fof no potirno, on calminaama. On calminaama, taw ko calminaali cuɓaaɗi ceniiɗi, tedduɗi, ɗi ngiɗɗen e nder pittaali men, faade e renndo ngo kala, ɗo ɓe mbaawi wonde e nder winndere nde fof. Sikki alaa, eɗen nganndi so yehii haa oɗo sahaa heedi, caggal salminde e juuraade, ko artude ɗo e oɗo ñalawma aljuma tedduɗo ngam salmondirde e dental ngal, yeewtidde e mumen, addude hakkillaaji men e miijooji men faade e renndo ngo. Tawa ina heewi heblande on nde ɗo yeewtere wiyeteende Danki Yontaaɓe, yiɗɓe mon e sehilaaɓe mon, yahdaaɓe gila hanki hade hannde yottaade. Ina jeyaa heen Soh Mamadou Ibrahima Soh mo cuuɗi men Madina Gunaas. Ko noon ne kadi Deh Kalidou Oumar. Ko noon ne kadi bani men debbo Sokna Girlaajo Deh, Diha Huley Hamidou Almadda. Sikki alaa, hannde yeewtere men tiindii ko e weeyooji ɗi, e ko njiiɗen, e ko pawɗen gite men, ngadden teskuya men, banndiraaɓe ɓe mballita en e oɗo teskuya, hol kamɓe kadi hoɗum ɓe njii heen? Holto paaɗen? Paaɗen koye sukaaɓe meɗen e oɗo sahaa, yeeyooɓe wonkiiji mumen e dow hay huunde ko alaa daliilu. So tawii a haalii, ɓe keewi wiide ma ko yiɗde, kono nde ɗo yiɗde, enen njiya, en njiyaani nde ɗo yiɗde daliilu hay batte. Ɗum noon, jooni jooni, min ngarta e mon. Hannde Danki Yontaaɓe daasoto walla hocca ndiwoowa, naata e duule, tawoya toon banndiraaɓe e laamorgo dowlaaji dennduɗi leydi Senegaal, ɗo tawatee haalaaji tiiɗɗi, cattuɗi, golle muusɗe, coofɗe ɗe njaadaani e jamaanu, ɗo pinal fotnoo jaalaade ko majjere tigi heewi ɗoon hannde. Holko njiɗɗen wiyde banndiraaɓe? En njiyii e oɗo sahaa kala memaaɓe keewi ko hollirde tikkere mumen, keewi ko so eɓe kollira tikkere nde, ɓe njahdinta heen ko doole, ɓe njahdinta heen ko peeje ɗe moƴƴaani, ɗe ngalaa nafoore. Ko ɗo tigi paaɗen hannde. Banndiraaɓe sehilaaɓe, njiɗɗen ko wiyde sukaaɓe men, fodde nanooɓe daaɗe men, haa e waawɓe faamde joopanɗe men, nde ɓe ngartirta haqqillaaji mumen, ɓe mbadda heen muñal e deeƴre, ɓe ɗaɓɓita laawol so eɓe njiita, nde tawnoo so a naatorii galle ɗo wonaa damal, keewɗaa ko yaltude aɗa doga, walla ɓe tawɗaa toon ɓe ndoga. Ɗee ɗoo geɗe ɗiɗi fof ndegi heen ko woodi nafoore. Ko addanta ma yaltude aɗa doga, so tawii a naatorii galle ɗo wonaa damal, aɗa waawi faadeede e gujjo. Gujjo noon heewi ko fiyeede tan haa fooco. So tawii a tawii toon woɓɓe ɓe ndogii, ɓe ndogirta ko sikkude ka kaangaaɗo, nde tawnoo ko kaangaaɗo tan foti naatirde galle ɗo wonaa damal. Holko njiɗɗen wii? En teskiima e oɗo sahaa kala ko dilli e nder leydi Senegaal, haa teeŋti laamorgo ngo, ko ponuuji kuɓɓetee, otooji cumtee, kaaƴe mbeddee, kono fof de hay daliilu gooto en njiyaani heen. Holko haɗi en heen yiyde daliilu? Mbela si tawii jooɗiiɗo pale aɗa haɓa e mum, aan cumtuɗaa ponu, te ponu mo cumtuɗaa o, aɗa hoddi e nayeeɓe, aɗa hoddi e cukloñ toksoñ, kiin cuurki waawaa nafde ɓeen nayeeɓe, kiin cuurki waawaa ustude mbo kaɓataa o e mum, mbela nafoore ina ɗoon, banndiraaɓe? Ellee ɗoon ko lor ɓuri heewde ɗoon. En teskiima hannde e ɗum heewi. Eɗen nganndi e ɗum e nokkuuji fof, kono teskoya e wiɗto men ɓuri yahrude ko bannge leydi Senegaal e oɗo sahaa. Waɗde eɗen mbiya banndiraaɓe, fodde ɓe mbaawɗen wiyde ɓe, walla ɓe mbaawɗen haalde ɓe nana ɓe, so tawii won jeyaaɗo heen, mbela eɓe mbaawi woppude ndee ɗoo feere, ɓe nduttoo ɓe ƴeewa feere wonde. So tawii aan musiɗɗo mbo ɓernde mum huɓɓi, woni miijo mum tan ko falaade oto bis, waɗa heen jayngol huɓɓa, mbela ko persidaa leydi ndi jolata e oon oto bis. Mbela ko joom suudu mum jolata heen? Mbela ko ɓiyum jolata heen? Oto bismo kuɓɓuɗa o, wallahi ko aan tigi kuɓɓuɗo mbo o fonno heen jolde. Wadde ko nafoore ma bonnuɗa. Holko neɗɗo raranta nafoore mum arta ina bonna? Mbela ɗum woodat ko usti on mbo kaɓata, walla on mbo ngannduɗaa aɗa haɓa mum tawa kañum tinaani? Mbela wona si tawi no wonti hare goonga e goonga, wo yontaani hare fof rewnete ko ɗo foti rewneede ɗo? So tawi a haali, joomum heewi jaabaade ma, neɗɗo fof ko yiɗi waawi ɗum, kono enen en njahdaani e ɗum ɗo, ɗum wonaa to yiɗde, ko ɗum majjere tigi haa selli woni goonga. Si neɗɗo ina yiɗa, alaa sago ko yiɗi ko o waɗa feere annda ko ɗum woni. Enen si tawi en naamndaama, mbiyeten ko ɓernde bonde, kono wonaa yiɗde. Aan o pono mo cumtuɗaa, ñawnuɗaa ko hoddiiɓe ma, yogo heen ni tawa jinnaaɓe mum ina heen, walla ɓikkoñ mumen lebbi 3, lebbi 4 nani heen, cuurki ponu, eɗen nganndi no wayi, eɗen nganndi doole mum to njotti, keƴaani e mawɗo, saka e cukalel. Aan noon mo cumtanɗaa ponu o, o tinaani, o maataani, o dillaani, o daalaani. Wadde holko ngol cumtugol nafi? Ko lorde hoddiiɓe maaɗa. Oto bismo kuɓɓuɗaa o, holko wonno nafoore makko? Won musiɗɗo tampuɗo e yillaade, o wuurniri ɓesngoyal mum, kono o yiiti ɗum ko nokku goɗɗuɗo. O yoɓatnoo ko 40, o jola, o dawa, o golloya, so o jippiima, o jola, o arta, kala ko dañi toon rennda e ɓesngoyal mum. So tawi a sumti oo ɗo oto bis, kanko so finii janngo, hol fof ɗo dawata? Holno o dawirta? A bonni dawol, aan a dawaani, a bonani dawatnooɗo dawol mum. Caɗeele ɓeydiima. Wadde oon kañum ka gontoowo gaño mum tan, alaa e sago ko ɗum tigi woni aawde ngañgu hakkunde ma e koddiijo maaɗa. So ɗoon yawti, rewi heen, en njii yoga e banndiraaɓe, so tawi kuɓɓi ponuuji, keewi rewde ko e sara laawol, so kocci taabal mbeddo heen, mbela a teskaaki ngal ɗo taabal jeynongal ko mawɗo debbo jaaɗo haa naywi, kono ji'oowo ɓiyum debbo ina resa e nokku, to resa to doole keewaani, ɓesngoyal nana toon, omo jogii njurum, te kanko e maɓɓe poti, alaa fof ko o waawani ɓe, ko oon de mawɗo debbo eti e doole mum, e ñaagagol mum Allah, haa Allah yeɗi ɗum hay sonndo ko 700, o soodi ngaal taabal, addi fawi e dow tali, si fini subaka yeeya ɗoon yoga e jeeygel mum, kala ko heɓi heen, feccata ɗum ko koñ mbiyete koñ taani koñ, sababu nde yurmeede ɓiyum e yurmeede esum. Aan ko ngal taabal njagguɗaa, cumtuɗaa. Nganndumi oo ɗo mawɗo debbo kam, hay si on ndenndino yiɗde, ñande heen yiɗde mon seerti. Sikki alaa, eɗen ciftina banndiraaɓe, haa jooni ngonɗen ko e yeewtere men, yeewtere mon wiyeteende Danki Yontaaɓe. Eɗen njokka haa jooni sifaade ɓee ɗo musiɓɓe ɓe filñitaare maɓɓe ɓurti juuɗe, naati e gure, pusi galleeji, cumti ponuuji, kono kadi keli otooji, bonnani jaambureeɓe. Sahaa fof bonne haa yotto marché, bitikaaji e geɗe goɗɗe nafooje, tawa ko ɗee ɗo fof naftoratɓe ɗum ko miskineeɓe Allah renndinnooɓe doole mumen e baawal mumen haa ndañi ɗo ina cuuro. Aan de bi'oowo ka jiɗɗo leydi mon, aan bi'oowo ka jiɗɗo ɓesngu ma, ko aan de dari aɗa bonnira ɗum ɗo junngo ma. Hol nafoore nde njogoɗaa heɓde heen? Hay so tawii aɗa golla yiɗde ma, yaa faam kam golle ɗe ngollataa ɗe alaa fof ko ɗe njaadi e nafoore. Banndiraaɓe, so tawii leydi yaarii ni ndaw caɗeele, ɗo sukaaɓe jokolɓe, sagataaɓe tiiɗɓe, joom en doole, waawɓe ɗoofde potooje, kela leɗɗe, ngooña jamɗe, ndenndina njoowa kuɓɓa, fotnooɓe yeeyde doole mumen e dawa heɓa, kono kadi ko golla naftora, fotnooɓe jogeede yaakaar, so tawii neɗɗo mbo waawaa, ɓe ndenndina, ɓe mballa ɗum o naftora, ko ɓeen de njiiɗen e oo ɗoo sahaa, ina kela, ina cumta, ina mbeddoo, te kadi ina ƴattoo, tawa hay gooto haalata. Mbela so tawi nokku yaari ni, ngartam ina heen? Jaabuwol mum tan ko alaa. Mbela so tawi ko ni njogorɗen wuurdu, ko ngullaten jamma e ñalawma, yo woɗeeɓe ngoɗɗito en, yo woɗeeɓe ngoɗɗito en, mbela ina gooŋɗi ɓerɗe he, so tawi ina jaabe ko alaa woni ɗoon? Taare ɓiɓɓe leydi, sukaaɓe jokolɓe, yontaaɓe, fotnooɓe suɓaade yonta mumen dañde deeƴre, jogaade miijooji, kono kadi mbaɗa nokkuuji kaaldirɗi, so tawi dañii ko metti ɓe, njooɗoo, ndennda, kaalda, ngono neɗɗo gooto, ngitta gooto, kooloo ɗum, ngardina ɗum, haala mumen ŋarɗa, ka yooɗa, ka yuɓɓa, ko ɓeen de potnoo wonde sukaaɓe yahduɓe e jamaanu. Ina haawnii so tawii ooɗo neɗɗo wiyii ko jiɗɗo leydi mum, en mbaawaa yahdude e makko. Dawoowo bonnude ko banndiraaɓe mum ndawratnoo, dawoowo bonnude ko nayeeɓe rewɓe kuutoratnoo, waala bonnu, ñalla bonnu, ittaani oon mbo o wii ko kanko o bonnanta, o jooɗoo omo wottoo haa o heɗoo e journal oon de hannde ñalloyi ko laamorgo dowlaaji dennduɗi leydi France, omo tawoya batu, walla oon de hannde o ñalloyi ko ga, o ñalloyi ko to, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo nawi ɗum, ko ɗum ɗo nawi ɗum. Wadde aan kam aɗa anndi wonaa oon kaɓata. Aan kay en paami kaɓata ko e koddiijo ma. En paami ngañanɗaa ko koddiijo ma, dañɗo ɓinngel mum ngel dañaani hay lebbi 5. Kuɓɓuɗaa pono e damal galle mum, cuurki naati e galle, rewi e damal, naati e huɓeere, jooki nayeeɓe ɗo jiini cukloñ. Ndeysaan, oɗo hay so tawi ina yinno ma, yidde mum ustoto. Aɗa haɓee, mbiɗa ko ɓesngu kaɓanteɗaa, ɓesngu ina rewi keeci ma, so ndaariima eɓe ɓeydo añtude ma. Banndiraaɓe, mbela ɗum ko jinngande leydi, walla mbela ɗum ko jinngande leñol, walla mbela ɗum ko ɗum jinngande nokkuuji mum? Ko fawti heen, ndeen kam ina wannoo suturu seeɗa, jooni noon udditiima haa laaɓi, weddetee ko e nder weeyo. So weddaama e nder weeyo, giɗo yiya, ɓernde mum muusa, ndi metta, o mettina. Gaño yiya, jala, seetna, serkita, ɓe cikkunoo ko eɓe mbaawi jogaade ko'e mumen, kono si tawii ko nii, ɓe njogoraani feewde haa abadan. E banndiraaɓe, hol fof to paaduɗen e oɗo sahaa mo njaadaten? Mawɓe nattii heɗeede, nayeeɓe nattii haaldeede, moni fof wontii ganndo hoore mum, moni fof wontii cuusɗo reedu mo cuusal mum alaa ko firti, nde tawnoo si tawii neɗɗo hollata cuusal mum tan ko baam makko walla neene walla giƴum ɓeen, ngal ɗo cuusal tabitaani. En njaadii e nokkuuji men haa hoddiiɓe mbattii haɓde, tawa hay huunde alaa ko haɓndi ɓe so wonaa ko fuuyi ko jogoraani nafde ɓe haa aduna firto. So tawii en njiggiima e konngol Cheikh Seydi Siraaji Diine, keewnooɗo wiyde parti amen, parti amen, haa para o wiya ko bonni salliga jogoraani tawde ɗoon njuulu. Mbela ko bonni enɗam ma nafoore feeñoy heen janngo, en paamaani ɗoon. Sikke alaa, eɗen ñaago ko jeyaa e men, nanooɓe paama en, ngannda joofande haala men, so tawii ɗee ɗoo geɗe ngoodii, moni kala yo reento, hay so o reentoraaki hoore mum, o reentoro banndum, o reentoro miñum, ɓe he ndeentoro mawniraaɓe mumen. Eɗen nganndi so tawii tiiɗii muusi, ma yotto e nokku gooto fof woƴata ɗum ko hoore mum. Ko aan de gardi nanooɗo, aɗa foɓɓane, aɗa jalane, aɗa wiyee ndaw ko woni gorko, tawa ngoraagu ma on jeeyataa mbo ko maamiraaɓe yaarooɓe koyɗe tati, tawa ngoraagu ma on jeeyataa mo ko cukloñ, ko nganndidaani nano e ñaamo, ma ar ñalawma dadiiɓe dariiɓe ngara kaɓɓa haa ɓiica, naɓa, njoɗɗinoya, heddoo yimɓe ndutto mbaɗta pecce ɗiɗi. Eɗen nganndi kala ɗo bonnooɓe keewi, ko ɓeen fof ɓuri famɗude nafoore e so tawii won heen jaggaaɗo. Heddotoo tan ko ɓe mbaɗa kanko o fuuyi, sabu nde min ndogi nde o dogaano. Eɗen nganndi ene waɗi yoga e yimɓe ɓe maayat kono ɓe ndogataa. Wadde so tawii aan aɗa jogii hono oon sifaa, wota hay henndu fuuyndu wooturu naɓor ma, saka aɗa naata ka a fotaani naat. Naatde ɗa fotaani naat woni tawde haala, ɓayde tan aɗa yiɗi oɗo kaalateeɗo, So tawii goɗɗo wiyii ɗum on kaɓat, kanko de o tinaani, o maataani, so ina yaha o waynotaako ma, si ina haala o nelantaa ma, ko kanko de takma haɓeede, haa njaggaɗaa, kaɓɓaɗaa haa ɓiiƴaa e yeeso bannde en, eɓe ndaara, giɗo ina yiya, gaño ina yiya, mbeddaɗaa e niɓɓundu, heddoo sahaa fof rewa damal galle mon, wiya kaari de, ndeysaan ɓooyii toon. Ko ɗum tan ɓe mbaawan ma. Wadde banndiraaɓe, yontii pinen, yontii paamen. So tawii en tooñaama, eɗen njogii ɗo ndewaten. So tawii en ndewii ɗo potɗen rewde ɗo, kala tooñaaɗo ma heɓ fodde mum. Kono hol fof ko ƴetti ɗee ɗoo ɓerɗe hannde, ɗe ngonti ɓerɗe bonɗe haɓateeɓe, haɓooɓe e cukalon e nayeeɓe, kaɓoowo e mo o yiyaani, peloowo mo o yiidaani, kadi jeeñoowo mo o anndanaa. Banndiraaɓe sehilaaɓe, yurminiima, saɗti, tiiɗi, kono noon eɗen ñaagoo mawɓe men, eɗen ñaagoo seernaaɓe men, eɗen ñaagoo jinnaaɓe men, heɓene ɗo ɓe ndewatnoo hanki ɗo haa feewa, haa hannde ɓe nduttoo ɗoon, ɓe ndadoo haa ɓe tiiɗa ngam wallude en e du'aade, ɓe ñaaganoo en ɗee ɗoo caɗeele gonɗe e ɓerɗe men o sahaa, yo ɗe njaltu heen haa laaɓa, mbela mbaawen liggaade. En paamii haajuuji sukaaɓe fof mbonii, hay huunde alaa ko bonni ɗi si wonaa ɗum ɗo ko wiyetee politique. Nde tawnoo kala ko neɗɗo anndaa, so naatii heen heewi ko bonnude. Fotnoo won kay, miɗo yiɗi kono mi anndaa, kollee kam gannduɗo mi rewa e oon, mbela ma mi faam. Kono en keɓii haqiiqa oo ɗoo sahaa koko iwi, oo ɗoo sahaa ɗum koko gasi. Moni fof a mbona aybina banndum, moni fof a mbona tooña koddiijo mum, moni fof a mbona haalira senngo mum. Jiɗɗo ina haala ko yiɗi ko, gañɗo ina haala ko boni ko. Hay jiɗɗo o yehi haa wonti gaño taw o tinaani. Nde tawnoo si tawii a añii neɗɗo, haa jogoɗaa ko si aɗa haɓa mum, idortaa ko ɗo koɗɗaa ɗo, wadde wonaa oya kaɓataa, kaɓataa ko ɓeen tigi ɓe kodduɗaa. Sikke alaa, banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe, ɗum ɗo ko huunde hulɓaniinde, huunde muusnde, huunde kadi yurminiinde. Eɗen ñaagoo Allah joom baɗe e baawɗe o, nde o waɗanta en weleede mum e yurmeende mum, mbela eɗen njalta e ɗee ɗoo caɗeele duumiiɗe e oo ɗoo sahaa e nder leyɗeele men. So a yahii dow, nana haɓee, so a yahii nder, nana haɓee. Hay gooto waawaa anndu hoɗum addi ɗee ɗoo caɗeele, nde wonnoo moni fof felliti ko ferde laawol, moni fof felliti ko ardaade, moni fof felliti ko gollirde miijo mum e haqqille mum. Eɗen nganndi ɗum wonaa ko yooɗi, wonaa ko wattinta, wonaa ko tabitta. Ñande fof añɓe ene ɓeydoo dañde sagooji mumen e ɓiɓɓe Afrik. Ndaw ko yurminii. Ngollaani hay huunde, ko gollaa fof ɓe mbonna. Ko heewde e famɗude, so tawii arii ɓe mbonna. Mbela si tawii aɗa yawa ko gollaa, so a bonnii ko njawatnoɗaa ko, mbela si goɗɗo arii ma won ko o ɓeydi, on kadi ko puɗɗittooɗo zéro. Wadde eɗen nganndi ɗum ene jeyaa e ko haɗi yaade. Kala garɗo fuɗɗitto, sabu kala garɗo so waɗii huunde, hadde mum iwu, taw bonnaama haa boni, si goɗɗo arii fuɗɗitoo. Ɓey ina ngasa, ɓey ina ngubba, yaajat de kono luggataa, banndiraaɓe sehilaaɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe, Allah jaaraama, on njaaraama. En cooyniima ɗo Dee Huley Hamidou, ko noon ne kadi Aboubacry Ba, en njettii Oumar Dembel Diallo e golle makko Patam Lamiije. Ko noon ne kadi mawni men Abbas Sow, ko noon ne kadi Aboubacry Ba e Abou Sem, gorko joom jenngi wela, e denndaangal banndiraaɓe heɗtiiɓe tawa ɓe naataani oo ɗoo sahaa e ɓoggol ngol. En ñaagiima yaafuya e kala sahaa nde tawnoo neɗɗo ina haala taw o haalri ko ɓernde, walla neɗɗo ina haala taw o haalri ko fodde ganndal mum, so tawii ganndal ngal juutaani, ngal yaajaani, haala ka eko waawi waɗde caɗeele. Ɗum noon, kala ko waɗi heen caɗeele, en ñaagiima yaafuya. Kala ko feewi heen, en njettorii ɗum Allah tabaraka wa taala, eɗen mbeltoro ɗum kadi e dental ngal. Nde tawnoo weltaare ɓiɓɓe fulɓe ko mbaɗɗen ɗo fof, eɗen njiɗi ko ɓuri ɗum, hay so tawii baawal men rokkaani en ɗum. Sikke alaa, eɗen nganndi mawɓe fulɓe ko tinndooɓe. Debbo o yahi hama hawri e ñiiwa, mbo wii de ko teew nani, kono doole ngalaa. Enen ne kay ko haale nani, kono ma taw ganndal heewaani. Ɗum noon, banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe, jam toon, jam ga, jam e hakkunde he. Yo Allah reen en, suura en, riiwana en ɗee ɗoo caɗeele. Yo Allah okku en jogaade ɓerɗe moƴƴe, ɓerɗe jaajɗe, ɓerɗe jurmotooɗe, ɓerɗe goote, ɓerɗe dennduɗe, haa mbaawen humtude haajuuji men e haajuuji banndiraaɓe men kala. Moni kala ko jogii ko yo jaɓ renndeede, Moni kala, kala ko ɗamani ko, ko boni yo jaɓ ittude e hoore mum, o jaɓa haaldideede, nde tawnoo kala ko haaltida ina sella, kala ko haaltida ina feewa. Ɗum noon yo Allah waɗan en jam. On njaaraama. Ko giɗo mon, sehil mon, Sow Mamadou Ibrahima Sow, mo cuuɗi men Madina Gounass, Sénégal. Tawa sawtol ngol no ƴeeso ɗo e dowlaaji denduɗi leydi Espagne, ko e diiwaan mo Bilbao.